بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التنادي ورضي الله عن مصباح الدجى وينبع الهدى وفيض الأمي لأهل التقى مولانا الشيخ أحمد بن محمد ابن سالم التيجاني الشريف الحسني وعن خليفته بحر العلوم ومركز الفهوم سيدنا الشيخ الحاج عمر ابن سعيد الفوتي وعن خليفتهما الشيخ الجامع بين الشريعة والحقيقة سيدنا الشيخ الحاج محمد البشير منتقى أيده الله وحفظه ورعاه وزد له صحة وعافية والسلامة وعنا به آمين بندرابي يبوبي آياو من نجوبو تي في انترناسيونال من بيمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اندو تيما جوند من يوتر من بندودي موبي من سيمبي بندودي موبي من woni ko mawɓe men binduno e defte goppi woni hande ko dontuɗen woni ko dontuɗen beele ko ronta ko nani rewe holno rewra holɓen ndewata ɗum holɓen goni dariɓe hande ene jangguina ɗum kono holko mawɓe men kalno ɗum ɗo e garata hen joni inchallah e yettude en feewi e technicien ji men Ndiobou TV international e donade ɓe Allah moƴƴere wiide tan yo Allahu jokku darde nde ɓe daridi nde tabarakallahu eɗen gara yewtere men hande eɗen puɗɗoro goto e mawɓe leydi mbiyen goto e mawɓe Sénégal holɓen gonnoɓen se mbi mawɓe noon haade men yahde eɗen ƴetto e mawɓe aduna ƴeewen mawɓe diine men saabu diine woni ko gandanɗa hoore ma nelaɗo ɗo yahta wi taraktu fikum amrayni ma in tamsaktuhu lan tadillu min ba'di abada mi woppiri on gueɗɗiɗe en tant que oɗon pawi hen koyɗe mon on majjata ha faw ɓe mbi nelaɗo holɗen goni ɗen gueɗe o wi kitaballahi wa sunnati aw kitaballahi wa itrati kitaballahi wa sunnati woni deftere Allah nde e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam deftere Allah nde jangguini ɗum ko mawɓe men mbiya cheikhna oumarul foutiyu mbiya seydil haji malik mbiya cheikh mam limamul mahdi muntazar mbiya hande cheikh abdallah Niass walla mbiya cheikh al islam alaji ibrahima Niass hono noon Bou Kounta en hono noon cheikhna cheikh Sadbou ko noon mawɓe leydi men dendidi ɓen ɗon hande aduna o hande farnoroto ko maɓɓe binduɗi maɓɓe e koɓe goppani en hande heewi hande rewɓe e mawɓe ɓe taw ndewirata hen tan ko eskey ɓolo noon mbeɗa sikki wona ɗum ɗon hande defte ɗe koɓe bindi hen ko wona eskey ɓe bindi hen ko rendinde yimɓe yo gon gotum d' abord hande en ƴetti binduɗi mam cheikhna l'imamul mahdiul muntazar deftere makko no wiye al irsad ko deftere arde ina fewna ina ñootodira julɓe ina ñootodira yimɓe elle hande ko haalatno hanki ko hande woni ñawore nde ko hande ko haalno hanki kanko mam limamul mahdi muntazar hande ko guraten ko e ko haalno ko wasino en ko ɗum hande woni ko men sen immima tan en ƴettoyi mam limamul mahdi en ƴettañi cheikhna oumarul foutiyu seydil haji malik ma en garo e maɓɓe kono noon wiyama so tawi ko an yonta yo hirande nde yajj ɗum tagi hande e yamirore banimen debbo sokhna Aminata Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar yo dino o yajj yo goto foof yi hen hoore makko télévision Ndiobou TV international onon ɓe fulɓe hettotoɓe men ina jeeɓa en e ayawa ngoɗo Ndiobou TV inchallah sa yehi to Cambérène sa yehi to Yoff to wuro Seydina Limam sa yehi to taari aduna o fof kala fulɓe nani toon taw hande kala mo nodduɗa wiyanma ka laaye on mo mbiyata woni
ko seydina limamu ñootodirno yimɓe koɓe mbiyata seydina limamu enen ko en almuɓe cheikh na oumarul fouti kono hande soɗen kaala seydina limamu en kaali ko Allah subhanahu wa taala yamirno nelaɗo ko yamirno julɓe o wi amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal muminuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi ay tafriq la nufarriqu bayna ahadin min rusuli ɗum ko hakkunde annabeɓe e nelaɓe kono noon hande kadi beela enen en guuri la nufarriqu bayna ahadin min shuyukhina seereɓe men beela hande enen ɓe mbiyano ko wota ceernu annabeɓe wota jab nelaɗo mbasa jab seydina isa alayhi salam mbasa jab ibrahim walla nuh walla moussa mbiyeɗa ya rendi hay foof gumaɓe sa gumi nelaɗo a gumani sahaba a gumani nelaɓe heddiɓe walla gumani isa an wona julɗo ɗum taki leñol dine l'islam woni ummatan wasata Allah waɗi woni leñol ngol gandanɗa hoorema ngol woni koye hakkude ngol woñaki ñaama ngol woñaki nana ɗum taki liyakunu shuhada bayna nnas wa yakuna rasul aleykum shahida ayi leñol nelaɗo sallallah alih wa sallam ko hengol settoy to leƴƴi garnoɗi ɗo saabu enen hande deftere qur'ana en jangi hen kan leƴƴi dewnoɗi ɗo histoire mabɓe nelaɗo woni khatimul anbiya wa rusul kanko hande annabeɓe fof ɗo nela kanko woni annabi battidiɗo hande kala ko annabi wanno e yimɓe makko wurno yimɓe makko nelaɗo jangini en ɗum wadde enen ceedoto hanki holno nelaɗo seydina moussa alayhi salam wurno yimɓe makko eɗen mbawi ɗum hande haalde eɗen jewta hen seydina isa noon seydina nuh noon seydina ibrahima noon ha annabeɓe fof kawra ɗum noon wadde enen e nder koye men Allah wino la nufarriqu bayna ahadin min rusuli mana en ceernata annabeɓe ɓe hay goto e goto eɗen mbiya oɗo ɓuuri o kaari ni o e ala wadde noon e nder seremɓe men hande arɓe hande didani en diidi seremɓe mbaɗiɗo gueɗe tati ha nayyi ayi ɓe bindi ɓe goppani en guese ɗe ndematen ɗo guurɗen gasani en boylinani ɗo hande boylinani ladde hande seeɗa mi jogino ɗum ɓe goppani en ɗo et kadi héritage uji guila e galleji ha e famille ha e ille ha e jettoje hande sa yettama si walla taal ɗon tan yoni teddugal walla bakke walla ayi walla haydara ɗum noon wadde ko patrimoine mawɗo woni ɗon ɗum fof koko jeeya e bindude mawɓe men ko mawɓe men goppani en ɗum noon yen nanguir ɗum juuɗe ɗiɗi nanguirta ɗum juuɗe ɗiɗi ko janggen koɓe bindi ko ganden koɓe kaali ko ƴewɗo seydina limamul mahdi muntazar deftel mo irsad e wiye wa usikum an taj'alu baynakumul mahabba fa inna ahlal jannati yatahabun musidɓe wa usikum mbeɗe mi wasiyo on an taj'alu baynakumul mahabba nde ngawa toon hakkude mon gilli yiɗodirde ngawa toon hakkude mon yiɗodirde woni gilli donc yidde e yiɗodirde ɗum seydina limam udditiri o wi mbasimi mon ko won ngawa ɗum hakkude ɗum tagi do ari nde o tawi ɓeɗe jette ndoy ɓeɗe jette gueyi ɓeɗe jette faal ɓeɗe jette soh ɓeɗe jette li o wi onon fof mbiye Allah jetteɗe nelaɗo wino takhallaqu bi akhlaqillah mana jogoɗe jikkuji Allah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ko taki aɗa wiya noon yimɓeɓe koɗo Allah ummi koɗo makko dottoto sa ƴeewi nasab o a ƴeewi fof dottinta koɗo Allah sa wi alhamdu mbiyata lillahi holto paaɗi haɗi men pinen pertene on banggue ganden wonde mawɓe men ɓuuri bonde fof noon jaaha kawra e mawɗo ma jangga mbeɗama jungo o ɗurnoma te kala mbo rewani ɗo ɓe ndewi ɗo Cheikhna Tidiane radiallahu taala anhu o wi ko kala ko gandanɗa hoorema on nanani kam ɗum pawe ɗum e bala sharia pawe ɗum e bala sharia fa in tawafaqu fa khuz fa in khalafu fatruk so nani wiyama Cheikh Tidiane nangam o wi ƴette pawon ɗum e bala sharia so tawi ko hawre sharia o wi ko min haali min wi so tawi hawraji goppe komi penanaɗo
ko noon Cheikhna Oumarul Fouti wi, noon Seydil Hadj Malick wi, noon mawɓe fof mbi. Eyi hay Mam Borom Touba radiyallahu taala anhu ene jeeya e wiɓe noon. Eyi rutti o wi kanko Mam Limamul Mahdi Muntazar, wala taj'alu baynakumul adawa wal bagda antum kuntum ikhwana. Mana o wi ngaawe yidde hakkunde mon sabu yimɓe aljanna yiɗɓe yaade aljanna janga jiɗodirat. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi lan tadkhulul janna hatta tuminu walan tuminu hatta tahabu. Ayi on natata aljanna janga so wona ngumon Allah, on ngumata Allah so wona jiɗodiron nanggodiron gonon gotum haɓɓere wotere. Hande ko heeɓi sernude leydi ndi konngol gotol walla haala tan ko nanɗon yiɗa sernude aduna calaɗen ɗum. Hande ko mbabɗen ko koko yaaji koko heewi, kala hande ko waabi koye caggal men waabi. Aduna o hande nani weeɗi en junngo, nani weeɗi en gite, nani weeɗi en fof. Hande noon mbawɗen rendude pewnen te aduna o ko eɗen mbawi ɗum fewnde. Wal aqibatu lil muttaqin, Allah wi. Hande kala hande dariɗo ma wi jeeyami koye naggam, parnotoɗa jeeyami koye naggam, min kawam ko naggam walla tanam ko naggam walla babam ko naggam. Wadde noon nden gonen nden ɗon haɓɓere nde Seydina Limamul Mahdi Muntazar jangguinno, wala taj'alu baynakumul adawa, wote mbaɗe wote ngaawe hakkude mon al adawa gañantumagu. Allahu akbar. Hande wiye kaari wi ni gañantumagu nani awodire, te oɗo bone gawateɗe nder aduna oɗo hande mawɓe men kaɗino en ɗum. An hande mbiɗa ko Seydina Limamul Mahdi Muntazar woni yakar ma. Seydina Limam wi ko ya awo yidde hakkude ma e bande. Sahabaɓe de ummi garti jihadi Badri, ɓe garti nelaɗo wiɗi men ummima e jihadi togos, oɗon paye jihadi mawde ndeysan. Rutti ɗo ɓe mbaɗi hijra ɓe ngari Madinatul Munawwara, nelaɗo wi ƴeewe nder koye mon ɗiɗo fof yo gon funeɓe ndeysan. Jiya hakkude sahaba joguinoɗo peeruji ɗiɗi paɗe ɓorta peer mum paɗe totta goɗɗo, joguinoɗo wutteji ɗiɗi ɓorta wutti goɗɗo totta goɗɗo o. Sabu hoɗum? Sabu yiɗodirde nde nelaɗo wi yoɓe punodir yoɓe gon funeɓe nder koye men. Ɗum jamireɗen, ɗum Allah yamiri en. wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Nden de onon fof e ɓoggol Allah ngol gonon no ñaaƴe kurus, wala tafarraqu, wote ceere. ɗum ko farilla al i'tisam, nangude ɓoggol Allah ngol enen fof gonen gotum ko farilla. No julde woni farilla, no hoorde woni farilla ni. Se en goppi ɗum en goppi farilla. Wadde ko rendinata en poɗɗen hande dogde, poɗɗen nangude, poɗɗen kadi farnorade. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam de o wi wala lan tadkhulul janna hatta tahabu, on natta aljanna so wona jiɗodiron. Oɗo hande Mam Limamul Mahdi wi usikum an taj'alu baynakumul mahabba, mi wasiyima mon onon julɓe onon bandiraɓe onon hande wiɓe hande ko min woni hande ceerno walla min woni kilifa mon, ngawon yidde nder hakkude mon. ɗum de musidɓe gande wadde hawri e konngol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O wi noon wala taj'alu baynakumul adawa, wote ngaawe gañantumago hakkude mon. Gañantumago ummoto koye konngol. Ay sahabaɓe de mbaɗi no ɓe mbaɗi ni, ɓe jeehi ferga Madinatul Munawwara, nelaɗo funodiri ɗumen, goto fof ina hokka goɗɗo o ko joguino ɗiɗi, o hokka ɗum goto o. Nela Allah jippini Qur'ana o yusiruna ala anfusihim walaw kanu bihim khasasa. Ayi woni neɗɗo o ko ɓurɗa yidde ko aɗan ƴetta ɗum aɗa waɗan ɗum bande hayso tawi ko an ɓuri ɗum sohlu. Taki Allah no wiye onon julɓe yon paam lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ayi so wona a ƴeewi ko ɓurɗa yidde balluɗa ɗum bande, o wi ɗum woni moƴƴere. Moƴƴere woni ana hoore ma ko ɓurɗa yidde ko wona tan mbeɗa yiɗi min ɓurma yidde, ala ko jiɗɗa ko ɗum ballata neɗɗo. Aɗa yiya neɗɗo hande defa hirande walla defa bottari, jiya hande heyɗuɓe aɗa hodde yimɓe
aɗani wotto aɗani hirto aɗani hedda aɗa rufoye te aɗani wirti ɓe gandanɗa hoore ma ko bande en walla ɓeni aɗa tiime maɓɓe galle ma tiime galle maɓɓe an e hoore ma ya andu a yawti haddu nelaɗo sallallah alih w sallam wi walaysa minna man bata shabba'an wa jaruhu jaayi jeeya koye leñulam on balɗo ina waali mana harde tawa bandum juulɗo nani ser makko ina waldi heege on wona juulɗo nelaɗo sallallah alih w sallam wadde hon foti julɓe gooti tene fof koyen hoddeɓe ɗum noon ko yen tinna ko yiɗodirde nder koye men ko jiɗanɗa hoore ma ko jiɗana ɗum bande mam limamul mahdi muntazar dowi wala tajalu baynakumul adawa wal bagda wote mbadde hakkude mon gañantumago e tikkadiral ayi tikkana kaari ɗum ɗon addata ko moƴƴani ɗon cheyɗan waɗat gollal makko cheyɗan so yiɗi wadde gollal makko ƴewata ko hakkude mon beela onono koye mon holno waɗat ha waɗa gañantumago hakkude mon ɗum noon sallllahu alayhi wa sallam haɗi julɗo o ƴettude cheyɗan ina nanna ɗum e nder hoore makko ha cheyɗan jangga e jaam ina addanma ko wawi bonnandema gurdam ma hakkude ma e bande ɗum taki mawɓe men bindude mawɓe men mamlimal mahdi muntazar o wi antum kuntum ihwana onon de ko on musidɓe no allah wi innamal muminuna ihwa ɗum tagi o wi ilamu annal muminu akhul mumin kama qala taala o wi yo gandu julɗo bandum woni julɗo no allah wiiri holko allah wi innamal muminuna ihwatun fa aslihu bayna akhwaykum julɓe ɓe fof ko bandiraɓe yo moƴƴin bandiragal maɓɓe bande julɗo so tawi an hoore ma o ko musidɗo ma ko on gotum ko musma ko foti ɗum mus nelaɗo sallah alih sallam wi al muminuna kal bunyan yasudduhum baduhum bada ka jasadin wahid ɗum fof nelaɗo hokki en ɗum misal wadde ko ɗum tan mawɓe men janggini ɓe janggini tan koko nelaɗo janggini sa haalnama ko cheikh madoul fouti janggini ko ɗum ɗo tan ma en garo e maɓɓe koyen ƴettuɓe hande mamli ma ko bindude mawɓe men mbiɗen ko mawɓe men bindi goppi ɗo ɗum noon en mbaba aɗani neɗɗo woni ka wawa fefan neɗɗo tan koko windi woppi kaari windi ko bindulam min haali ɗum a wawa ɗum fefan neɗɗo so tawi ko neɗɗo o windi jangga e jaam te an ndewnoɗa ɗum koye ɗum ɗon ɗum onon ɗiɗo fof jangga e jaam so tawi ko gonga wonno e lawol ma on daro e yeeso Allah so tawi wona gonga ma on daro e yeeso Allah saabu ƴeewama o istabarra allazina tubiu min allazina tabaw wa rawul azab fataqatta'at bihimul asbab ɗum ceerno bachir muntaga ha cheikh mar on aya firani en ɗum laabi e laabi firani en ɗum laabi e laabi wa istabarra allazina tubiu min allazina tabaw wa rawul azab fataqatta'at bihimul asbab ayi mana arɓe jangga e jaam e yeeso Allah doɓe ngari sababuji baddunoɗi ɗumen fof ceeri hande pour hande waddunomen aduna hande kaari ko naggam ɗum so gasi ɗum ala toon aduna so gasi wa iza nufiha fi sur fala ansaba baynahum yawma wala tasaalun ay ɗum Allah wi jangga noon hanti goto fof daro wiye wonde an onon mbiro min ndew mon ɓe mbi onon mbiro min ndew mon Allah wi onon fof wama hum bi kharijina minan nar yo Allah damdu en hen waɗen ndewen binduji mawɓe men mamlimamul mahdi muntazar o serani hen o wi wonde wala takasaru mala dunya bal takasaru khayral akhirah wote ɓurodire jawdi aduna ɓurodire moƴƴere lakara allahu akbar jiya hande min ɓurma oto min ɓurma galle min ɓurma kaari min ɓurma naggam ɗum holko nafata en wote mbaɗe ɗum mamlimamul mahdi wi o wi huwa allazi yurisul naami al muabbadi wa darajatil ula ɓurodire moƴƴere lakara ko ɗum hokkata mon nemaji jangga to aljanna ɗum hokkata mon kadi darajaji mawɗo to aljanna min ɓurma wawde moƴƴere min ɓurma moƴƴu min ɓurma ɗum kay sen ɓurdi ɗum aduna fewat moƴƴat ɗum noon technicien on nani waɗa en signal hande ko seydina limamul mahdi muntazar ƴettunɗen e banggue mana pular ma en garoy noon e seydil haji malik ma en garoy kadi e cheikhna omarou fouti ma en garoy e cheikh al islam alaji ibrahima niass e seremɓe men e seremɓe men inchallah e bindude mabɓe pawen on peɗeli men télévision Jobbo TV international ko ɗo daroɗen ha saha inchallah in uridu illa al islaha ma stadatu
وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya